assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh musik endaro be computer no pala tawonno ngande don non hare ko suno mo wondo de ngande dulle ko fata gol de mawbe men hore be musidal marketeb elazusman balde ibe jamma salwa hare ko galle mabbe won en do de endar kona ko arabu de gine hare do ngande ko kambe woni president tabital kambe woni president coordination fouta diallo ray ko be woni ko fati hande de forti do e programme marketeb balde cerno yaya diallo ya fe cerno yaya diallo ko jibinande labe e der labe fo tarambali hare no andi non kadi ko kanto ni president tabital poulako international hare non kambe kadi e fati ben do hare hibe nabbi di mudda ko tawabe fati nenen ka fuubi ron ha ka fewndi do hare ko be wonde landa do de humpita yimbe mono darbe humpital ko honno ji fetire nam on jaraama ko to cerno yaya on jaraama on danya fi alhamdulillah hare ko kumpital yoti kamo ndarobe kumpital fo no humpa andebe ko honno khabar wa fatu fetire hare me den joni son kongol ah on jaraama fota albarka men salmini ndarobe kumpital be fo men en fo ko ndarobe kumpital bayru e do wakile golleji modin fi humpitugol men hare on jaraama fi den golle don hare kadi men torike e daro be fu hare yo be yarlo be yafo alhaji usman fejinan be hembe hare yo allah wulan do ko be aljanna mo ne nabbo de ngi fo e nisna ko be ne bari adna sab mo jereji ko habibe la kar to turki allah hare ko mi wi ata do hande en perdi e baw ba mede ngi der fuuta jallo alhaji usman fata ko balde ferman ko ade be yidube lañol ngol yidube lagine wonnobe gollude fi no mobondiral yo hebo hakkunde fulbe be ngi hakkunde gineembe be mais nebi non ko men fuddi ko men jokkonde dila fendo election ji fi buttu fi de abuji hebi e musibe meden be fop ko be present be den tawa be den gollude mudum hande be fejjini no hanke jemma min hari mi do be noddono la hari meden duano yidu samedi kiki de mi yewtida kono mi hebi ganto mi ronki wawde hewtude do hanke kanya lorma e dimas be ni a on hewtano do min jampindiri seeda be ni ka ko suuma e on awa dum woni men say may bar ko wiyete balde be kelu min ga ko wiyete diallo jo men haldi haray e dimas ki kire mi hewti men wawa hirude awa ko ni mi hewtiri ga dimas tay be nafi be gayni men jodi do men yoti fayda ko yaata lerdi di me yari di kankaliba toujours be joge thermos mabbe kankaliba be hebili okorgo lewtro do me yardi kadi boydi me yoti do me yoti fi piji buy fayda leer didi mi do don min e wobbe netebe elage kabire elage kali me yoti de mabbe fi enjeu e problème ji di lagine fewndi fi enjeu ji problème ji musidal mengal fi vision mabbe on e fi faale mabbe yugol pula ko fo no woni nokku gotu lagine fo no woni nokku gotu fi development won do concret yo lata no en hari be sudi yugo lunno be tori allah yo allah holla mo hollube taw e fo wonde bi be goto no wawno wasitay ko hibe anduno dum do wada eno parce que piji go men sikkuno ko nule yo me yaw men golla men artira bimbi ne nyande ma bimbi ti ne nyande be wonno men landade kono jakaari ko golle de men artiranta be are ko golle be halfini me en jokku fi tabintingol o coordination tabintina tabital pula ko e der bi leydi mede na aw ko do men joodi di fayda pendant 2 heures de temps be imiri do itay 23h05 ta men fala mo hotu de be imi be fala natu de kanir sudu be ni joni re men sabbo be hambe arta be yetti pare ma be den be nati kanir sudu be woni der ton sera be yaltiti be yaltiti be arbe joodi ka geru do minan tu be nam so jallo be mi so jallo la be didi on tuma men immi men ari men tawi be satira e fofango e bibbe mabbe kadi ari be jonnale kele sere de be wowno den kono tay ha joni be satira awa men noddi laptane mi do andi medecin be sere docteur Bari Sako ba wondo e nyaasidin meden weltani mo vraiment soutien ko hebi ko immediatement o noddi réanimateur be ben takko do fo be jetti moto yi be dogi be ka laptane kam en haldi don ka laptane sino ginen do e men hewtu tay be hewti be jetti mo be en charge modi beti ko be wa be to kon fo be mayi e hore be fejjine e hore be sintir gila do ha men hewti ton awa e yeso bibbe mabbe be en yeso himbe yidube be nun dando be e famille mabbe on hare ko nun dum do fejjira ni kasi on jarama yimbe daro be kumpital hare on kumpitike do khabar mo suni do en fo hare ngandi on no fejjiri nam hare ko to cerne aya hunde otre marko milanga to alaji usman balde salwa fatako ko gollambe lenyongol gollani gine
gollane Fouta Diallo fo haray mo inni en dabbu uddugol yolde mabbe den ko honnum piun honnum sattata e men uddugol yolde ko be acce mana golle modde de wadaino den fo ko honnum burata sattugol hebgo remplaçant mabbe e uddugol da yolde do wala ne wona ngeng hebben on do ambe watta tagol de pare mabbe do metti fi okay ballo ko kutu modo amen walla ko en goddo yirudo lagine di musidangal yi leñongol fala do gollande en fi Allah e finulaado fi e wondo fala do accitude kehe mudu ge intereji mudu ge biyenji mudu fi intere mere ngon fo yo Allah lando newna ngeng hebe sifa on non ko waaw be lontade amen ya rabbi o are musidal Fouta Diallo on nani nano be pular golo do pular Fouta Diallo no kala ko wonir don pare meden tori on fo kala yo watto dole ke mala jismane watino sabu hande be feddi ni ko wona wolede kon baa mabbe be ala yobude goto fi yo wol goddo kadi ala wolde fi yo be nantu parce hande be nanta tra no wadi hunde ko wolte baa mabbe haray me weltati ko onon jon kon dum mardon ko yett don darobe computer no kala be weltani be mi walne ko be sakiti torade wallahi 2 heures de temps be jonde men directive yi be landade men piji wade teedi kono aboutissant mudum be tori ye wono nokku gotu be tori ye wono le wado woto be tori union hakkunde mede be tori de du lebbi do satedeji molanaadi be hebi e fi tabintingol coordination go e fi installgol tabital pula ko lagine be noddama e der futare de be yangama e der hakkunde diwe ko be duano ka wada e ko be faamaali be ni baba min mi faamaali de ko fi hon dum do haray hande be wade retrospective seeda yiltito den miijito den tawen ko fi hondu wonno de wadande di do hondu ni engagement ji mede de hare vraiment waawen timminde ko be falano ko woni on union sacré hakkunde mede ha hande mi yali be reteni hore mabbe fi wallita gol goddo ma dum fi wadugol ko be tamjini no mo yani jama on fi yahugol e diya leddi fi yo union waawu hebaade fi yahugol e laamu fi yo buttan goddo fandanke biyendi mabbe de no boni vraiment hare ko dum do min mi fala beedude kongoli ma kongi mabbe sakkitore din vraiment e der yotere amen den ko fi yo moddu ko fi wonduno ko goto ko fi waawu na beedude ko dum men sakete yotude hare yo Allah lando ne wona ngel dum do amen ya rabbi on jaram musibe jobe ndaro be computer hare invite may on hande hare ko photo Cheikh Yaya Diallo jibinande labe e der labe fo jibinande taran hare ko be wonno invite de men hande ko mi wonno kam micro do ko Ela Jalfa Marela wona be men ka ba micro ko Ibrahima Tam Diallo e madame Ramata Diallo hare men salmini on meden tori en jokka gol men nokkala ka wonir don me humpitay on fi hajjon no fejjiri tan maka fuddi haa yalti ene salmina on daro be computer meden tori on duwa yon torano alaji yalla hinna ta yafo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.